Ele, mi anndaa honto ko paykun an yaari. Mo huɓɓini ɗo. Hey! Soodannoo mo ɗum. Hey, accu mi accita ɗum ta ɗum sunnan ɗo, wo ko machine ɓe innata ɗum, ko ordite hoore honno. Ay! Ƴetta ko mi anndi kon, ɗum ko jikuruwol ngol mi anndi. Ay, ɗum ko jikuru mi anndi, miɗo mema machine ji. Ko ɓuri. Oui, oui. Ay, mo huɓɓini machine on, ko mi yaha commence. Mo huɓɓini ɗum acci ɗa. Caka. Ala yano commence on arti. On juuli fana? Juulino kadi. Am. Ɗum annu mi ara mi defa. Ndaaro na faama e yewtu seeɗa. Abbiti on ɗo, haa mi tawi mi yaarata ko marché. Ah, kori ko jam? Ko jam tun. Ah. Onon faala. On anndi hannde lewru ndu heɓi 15. Eyyo. E ko woowi. Ɗo nde heɓude 10 ara en katike no sunna kate mawɓe am ɓe yaara. Jooni non, ɗo heɓi 15, on innaali lan hay fus, ko ɗum mi faala anndude fay ko honno. Ah. Ah. Fii honɗum on faalɗaa ɗo wowlude, mi faamaali moƴƴa goy. Ayi. Mi inni lewru suumayee ndu heɓi 15. Lewru? Lewru suumayee ndun heɓi 15. Woni no ndu timmina 10. Hara en yehi ko mawɓe am ɓen. Jooni non haani sunna kati on, on haalnaa lan ko nii maa ko nii maa, tawi heɓoto maa heɓotaako. Ko ɗum mi faalaa on haalna. Wi'uma hikka. Honno mi wi'uno ma ka suumayee fuɗɗoto? Mi yejjiti en haali piiji buy arana ɗum. En haali piiji buy ka? Eh? Awa mi jonnata. Mi sali. Mi watta ɗum. Mi watta ko nanndi e ɗum. A yennay ben kala waɗɗo ɗum. Sunna kati. Kamɓe wata addande lan min sunna kati mi moko ba foto woni. Ɓe wata lan addande sunna kati. Subhanallah. Habbe fii Allah, mi nanaali moƴƴa. Ko honɗum mi woni nande? Mi nana, on feeti ka ko honɗum waɗi? Mi nanaali moƴƴa ko en ɗon ko. Kamɓe ɓe addanta on sunna kati, ka ko enen naɓanta ɓe sunna kati? E ngal ɗo, mi naɓantaa ɓe sunna kati. Si ɓe faalaa yo ɓe addanan sunna kati, mi nafoo. Mi nafoo. Voilà. Awa heɗite moƴƴa mi haala. Acci, ko non on haala acci. On habbe rek. On anndi min lan goori goy mi faalaaka haala e ɗum jeegi. Heɗite moƴƴa. Mi yaha kadi so alaa ko jonnon lan fii de, ko mi naɓanta kon sunna kati. Mawɓe am ɓen. Ko dépense ji ko ɗon miɗo yiɗata mi naɓana mawɓe am. Min ka hersa ɗon, min e ɗum wowa ko amen. Ka hersa ɗon, min mi jaɓata kan ɗon. On nani ka? Ko dépense ji ko ɗon miɗo yiɗata mi naɓana mawɓe am. Min mi haalni on non. Ko haa ɗo mi haalni. Gibi suumayee dari. Kala ko mi waɗi, ko ni e ni. Kala ko mi, ngal mi addi wono wondi e ni. Wallahi mi haalani on, huɗata ko fenaande lan, hoore suumayee. Min kadi ko dépense ji mi on ɗuytude haa mi heɓa coggu ko mi naɓana mawɓe am. Mi gayni noon haala. Eyi, noddi o ƴetta ko mbobo makko won ko wonde ɗo. Ko wonɗa wonde ɗon fii suumayee, mi sunna kati. Mi jonnata, mi sali. Voilà. Haalan ay on no Kajjatu yo aran boobo makko. Imo woola ɗo kanko tun. Mi jonnata. Ay a ɓuran baaba walla min kan hiihi. Haa hannde honɗum no waɗanno baabe? Yo baabe ma addanan sunna kati. Si ɓe faala hiihi, ɓe anndi ko min Ceerno Samba hooloraaɗo kadi wallotaako min ƴetti moto ɗo mi naɓana ɓe sunna kati. Accu sata mi yennuɓe ɗo jooni nani. Mi accii sabu sa. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu. Mi nanaali ko wi. Mi wi'uma. Mi nanaali ko wi. Faala. Mi Miɗo yenna honɗum? Mi yenna ɓe si sa landitike lan ɗo fii sunna kati mi yennay ɓe. Ta fillano ma. Wata wattu. Ngal helata ko suumayee ɗo. Kono si suumayee maayi, si suumayee maayi, wallahi billahi. No heddi ko mi watta ko. A faala, ƴettu jooni ya. Ene ɗiɗo wata wonde tude. Ƴettu jooni. Min ni on, na habbi ha suumayee maayi. Si Allah on jaɓi. Suumayee maayi wondu kadi daro. Mi ronki ko, moko ba mo wondotaako, mi ronki ko. Suumayee maayi wondu daro. Si suumayee maayi wondu daro. Ndaar lan bonna téléphone an on taw. Ah. Ndaaru tun a waɗi haa mi fusi téléphone an on. Hoy, oy fula musu hoy. Ndaari. Ah. Non, ko sikki wala. A juuli taw kam, ko ɗo non. Han? Hannde kadi ko honɗum waal ɗum hoyɗugol? Honɗum faale na yo mi julɗo, julɗo fof juule. Julɗo si wi ko julɗo tawi o juulata, haray na o julɗo, haray keefeeraaɓe no ɓuri. Julɗo fof juulay. Ɗan tan jikkiri wala mo. Wala de ko yaas ko majji mo, na wekkingol kam mo. Julɗo fof juulay. Wala jikkiri wala mo, sa ƴetta ko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗum ɗo no sanzayno. Awa hannde kadi mi ɓurti, mi ɓurtay rewugol Allahu Lamɗo on. Yo si mi juumay. Hari oti mi miijino nanugol ngol konngol ɗo. Ɓe lanndoo lan a juuli. Mi kontinde kisan mi yaha ka moodi ɓooyi. E walla mi yeetooɓe ko mi welti. Sabu na hannde mi weltike. Ye, hannde kadi ko bimbiire. Kono kadi mi anndaa e kono ɓe woyde haa ɓe tawa ɓe sanse ɓe juula. Kono woni o, ɗum ɗo mi weltike vraiment. Bo mi yaha wirdijo maɓɓe o. Ye.